بسنته ونهج بنهجه إلى يوم الدين، وبعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. نعوذ بالله من النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Hara e yetta, hiɗe yetta Allah subhanahu wa ta'ala e oɗo neema tedduɗo mo waɗani en. Haray o arsike en kadi, o tawni en e nde ɗo ñalaande, nde ɗo jumaare. Allah, wano wowiri non, oɗo émission meɗen ka Tamata FM e 92.6, ila o 10 heures ɗo haa e 11 heures. Hannde hiɗen wondi ga e hoɓɓe meɗen tedduɓe, ɓe annduɗen, awa ɓe buy anndi, ko ɗum wiyete, ko ɓe maaketeeɓe Oustaz Abdoulahi Diallo, ko ɗum woni Bruxelles. Haray ko enen e maɓɓe wondi hannde. On, onon heɗitiiɓe ɓen, ko saɗi mon, ko tooli moɗon, ɓatte radioji ɗin, heɗitoɗon oɗo muhadara. Haray ko kamɓe jogani en konngol ngol hannde. Inchallah. Haray hiɗe wondi ga kadi e tokoro an, ko ɗum woni Cheikh Mouhamadou Julde, ko ɗum woni Diallo Bañan. Haray ko enen ɗo woni ga e oɗo studio hannde, hiɗen watta maako on e junngo Cheikh Abdallah. Haray hiɗe wi'ana ɓe ahlan wa sahlan wa marhaban bihim. Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tafaddal mashkura. Wa aleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ahlan wa sahlan wa marhaban bikum. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi wa kafa. Summa salatu wa salamu ala ibadihi allazina stafa wa ba'd. Alhamdulillahi ala ni'matil islam wa kafa biha min ni'ma. Summa salatu wa salamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmi an yaqula kullu nafsin nafsi nafsi. Amma ba'du, assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa aleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Haray musidɓe julɓe tedduɓe, teddirɓe diina l'islam, ɓaawo en yettude bajjo seniiɗo wawɗo mo ronkata on, ɗum ko Allah, du'ano ɓurnaaɗo tageefo ngon, ɗum ko Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Tawata kala moƴƴere ko heɓoto ko ngo ɓe iwtiren ɓaawo oɗo, haray musidɗo moɗon Abdallah Diallo, anndiraaɗo Abdallah Diallo Bruxelles, salmini on salminaango l'islam, salminaango diina, salminaango yimɓe aljanna ka aljanna. Yo Allah waɗa on onon invité ɓe lan ka émission ɗo, e kala wonɓe en ndaarude ka laawol kisal, e kala kadi wonɓe heɗaade en ka radio meɗen ɗo, haray yo Allah waɗin en fof meɗen hara koye jeyaaɓe yimɓe aljanna. Amin, amin. Ɓaawo en weltanaade Allah, juula e ɓurnaaɗo on, du'ano mawɓe meɗen wuurɓe e faatiiɓe, yetta subhanahu wa ta'ala neminirɗo e l'islam. Haray mi weltanike kadi onon ɓe wowɓe wonde sabu Fadilatu Cheikh Oustaz Julde, anndiraaɓe Bañan Service Technologie, e tokoro maɓɓe ɗo Cheikh Julde Bari, e kala équipe on, staff on fof, kipanɓe en ɓeeɗo e nder ɗe golle ɗo fii no ka diina meɗen faamire. Mi toriki Allah subhanahu wa ta'ala sincinooɓe ɗum ɗo, e wonɓe tambitaade ɗum ɗo, e wonɓe finansude ɗum ɗo, no ɗum ɗo wawata yaarirde yeeso, yo Allah waɗan on ɗum ɗo ka mandake moɗon moƴƴo, ñande tawata jawdi e ɓiɗɗo nafata si wona on arduɗa ka Allah ton e ɓernde hisunde e shirk. Haray inchallahu mi weltori invitation on moƴƴa. Haray ko sa yiɗani hoore ma, julɓe ɓen fof yiɗanaɓe sifa ko yiɗanɗa hoore ma ko. Haray no woodi buy wonaɓe invité de, hara nayi sifa ɗi invitation ji ɗo ɓe wona e noddede. Amma noon so hanni ndini la yen ar fotten, yewten fii ko tagira ɗen kon. Ɗum ko diina l'islam, haray giggol ngol, haray ko ɗo. Mi toriki Allah yo Allah waɗu e yimɓe yiɗindirɓe sabi Allah, haa ñande tawoyɗen mo. Yewtere ko mi yewta ɗo kon, haray ko andintingol tun seeɗa, haray yewtere nde nde yiiloto alhaaliiji amen ɗin, salbiyatji ɗin e ijabiyatji ɗin, côté positif e négatif, ko honno haray tigi tigi on min wuuriri e nder Occident. Ko ɗon mi yewtata seeɗa, inchallahu juutoyta, hawnaaki no gasa, goɗɗi goo ɗi aroroyey hannde kadi ka nder lande, si lande woodoyi. Inchallah. Haray musidɓe julɓe tedduɓe, wuurugol e nder Occident, Europe, Amérique ton, no enen wonɓe ɓen Lagine ga, no miijorten non, no yiireten non, no wayi wes tawi goɗɗo o fonti deftere, himo janngude, mo sifanaade goɗɗo fii ko fewndi laakara, kan kadi o yahaari. No anndirɗen non ɗum ɗo wa'iri non. Ɓay en fof hiɗen gomɗini ko en julɓe. En wuuri seeɗa, en maaya e pooma. Laakara ko ni, aljanna hino woodi, yiite hino woodi, ɗiɗo fof no woodi, en gomɗini. Sa wonay julɗo, ko bee hooloɗaa ɗin ɗon fof. Ɗo kadi, goɗɗo ko o woni gaa, ko o sifani ma ka woni ton wo, wonɗo ton ko o sifi ko woni gaa wo, a waawataa faamude sinaa tuma nde yiɗaa réalité o. Yen ittu huunde wootere ton, wondema Europe ma Amérique ko ɗum woni aljanna on, haray ɗon ko faamu faljere mo walanaande. Musiɓɓe julɓe tedduɓe, wa bi rabbil Kaaba, no woodi woɓɓe wuuruɓe e nder Europe fewndo ɗo, hara hiɓe tampi, hiɓe sonji ɓuri wonɗo e nder fewndo ɗo ka meɗen Lagine. No woodi woɓɓe ton hara fewndo ɗo hiɓe jiɓi, si tawi ɓe waaway heɓugol ko honɗum ɓe ñaamata. Maa ko honɗum ɓe waawata neldugol ɓeynguure maɓɓe. Ɓayru hiɓe habba. Hiɓe habba. Musiɓɓe julɓe tedduɓe, si goɗɗo yehii ɗaɓɓere, woni duuɓi 5, 6, 7, 8, 9, 10, o artaari, mi sikka haray si laawol ngol foccike. Si goɗɗo yehii faatike a araari, a jonnaali. Ɓe nuloyi baaba faatike, a araari, a jonnaali. Himo accunoo ɓeyngu. A, ɓe inni tigi tigi on jooni sonnaajo on o accii, o ronkii habbagol ngol. Mi sikkaa ɗon kadi haray marsi. Jooni non, musiɓɓe julɓe tedduɓe, si ɗin ɗon fof hino woodaa ton, alaa hay e gooto heɓayɗo añana hoore mum. Gooto heɓataa kadi añana yimɓe muuɗum. Gooto kadi heɓataa aña leydi muuɗum, aƴa yimɓe muuɗum. Sa heɓii, an tigi a annday a heɓii, yi'uɗo mo o annday a heɓii. Yimɓe maa ɓen kadi annday a heɓii. No gasa añana bolondaaji ɗin, kono ga añantaa hoore maa e ɓeynguure maa nden. Pellet ɗum, Oustaz. Kono ɓe innay ka misal Arab, si goɗɗo inni o okkete paɗe, maa o holtinte complet, ko ya ndaaru taw mo o ɓorni on ɗon. Faaqidu shay ko laa yu'ti. Neɗɗo mo maraa huunde, o waawataa okkugol. Mo defaali ñaami, o defataa o yeeya. Ko hikki ɗon, musiɓɓe julɓe tedduɓe. Kala wuuroyɗo Occident, ka wuuriroy wo e nder leyɗe, jarriborii mo jarrabuyee moolalaaɗo. Si tawii hara ko annduɗo wuurii seeɗa maayay pooma. Si tawii ko faalaaɗo ko tawoya joomi muuɗum janngo, haray o heɓii jarrabuyee. Si a yehii ton a maaporaa fii ndiyan ko yara, a maaporaa ton fii sécurité, a hulaa ɗum, a maaporaa fii ko ñawndotoɗaa, ɗii ɗoo fof haray hiɗi newii. Kono ɗii ɗoo fof ko mataa'ul hayaati dunya. Ko takammi hoy ngurndan aduna. Jooni non enen mo immike yehii ton, ko manki ka meɗen gaa kon fof hino weeɓi ton, o innay alhamdulillahi moƴƴi. Si on tigi hewtii, o nodday téléphone inna haray mi naati. Kono mi naati. Ngol konngol mi naati ɗon, ko wallahi haray a naati. Pellet. Kono a waawataa anndude fewndo ɗon ko e honɗum naatuɗaa. Kono haray pellet a naati. Machallah. Ko si wonoyi haa neeɓi anndaa non jaka yo a naati. Ko honɗum non naatunoɗaa e mum, ko jooni non wonɗaa e anndude. Mi toro musiɓɓe fof, kala wonɓe e jentaade nde yewtere ɗo e jentoytooɓe. Inchallah. Miɗo rentina sukaaɓe ɓen fof e sitira ɓe wuura ka ɓeynguureeji maɓɓe. Allahu akbar. Musiɓɓe, no tawaa e ko wiyetee neema, aljanna aduna. Yo Allah okkore lanɗo moƴƴo ka leydi ma. Amin. Hara si a yalti, a hula. Allah okkora ma debbo moƴƴo ka galle ma. Hara sa hewtitii ka galle, ɓernde nden hinde waali. Allah waɗa arsike ma on ka leydi ma. Wuura hakkunde ɓeynguure ma, wuura hakkunde bolonda ma e musidal ma. Hara ko ko gollitirta ko Allah wi kon ko a yahu ka leydi, yi'a ko honno wuuriraa ton, immoɗaa arta. Nayaɓun ɗum ko honɗum? Allah waɗa njuuri e sukkar ka ɗenngal ma. Hara si a yewti yimɓe ɓen faama, yimɓe ɓen jaɓa, ɓe gollitira. Wo sa heɓi ɗi piiji ɗo nayi, hara Allah okkima jannatu adna o. Hara ko ya wakkilo hannde kadi fii mo laakara o. Inchallah. Jooni noon so ndaari mo Allah jarribori wuuroygol yaasi. A yahay arta avion wal ngal tuttama, arta ɗo coñcoy koy hikoy laaɓi, ɓe sikka wo alaa hay e huunde ko a alaa, annda hara hay, alaa hay e huunde ko marɗa. Sa ndaari a artoy ɗo a yii ƴimmooɓe ma goo, a taway ɓe fokkitiino, ɓe avancino. Pellet. Si tawino ko wonno o ton, hara woɓɓe no jombaari hay e taw, ɗon retard waɗi taw. Ko mo hettotaako aduna. Si tawi ko accunoo ɗo ga rewɓe yehi, taw hara ɓurɓe ɓen hannde kadi yehino. Si ko paykoy koy, hara hannde kadi yurmeende alaa hakkunde maɓɓe e baaba. Ɓe anndidira. Kono ɗii ɗoo fof ko perdi mo goɗɗo perdata sa wattanaali hakkille a yiyataa mo. Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam ɓe maaki e hadis daɓɓo, wo as-safaru ko qit'atun min al-azab. Kono a faami mo wo si tawi hara hiɗa hirani diina ma, hiɗa hirani, hiɗa anndi pellet, ɗum taƴay. Mi ƴetta misal gootal. Ko ko wonɗen e dogude e muɗum ɗo, ɗum naa ko luttata. Ko honde tuma taƴata, ko e leer hombo, ko saa'i hombo, mi annda, annda. Miɗo toro Allah, yo Allah yaafo Oustaz Chérif. Amin, amin, amin. Ɓe Allah ƴettitu ɓe ko tawata ka ɓe hattini e cukayaagal maɓɓe. Ka ɓe hattini e yiɗeede. Ka ɓe hattini e jogagol feere. Jogagol faamu, naɓidugol e yimɓe ɓen. Ko fewndo ɗon Allah subhanahu wa ta'ala on o hoddiri, tawi ko fewndo ɗon o hatonjini e maɓɓe. Jooni noon, si tawi masalan goɗɗo wano men yaari ɗo ni Europe, a yehi toon haa a heɓi wano ɗi duuɓi ɗi ɓe heɓi ɗo, na suudu darna. A heɓi ɗi duuɓi ɗo, wona ɓeyngu famille woni ko fonduɗa. Ɓeyngu alaa, ɓiɓɓe alaa. A yehi toon, diplôme ji ko janngiranoo fof hannde na ɗi wona e gollitireede. Sa hewti toon hannde kadi ko ngurndan ngo wonɗa e waɗde. Ɗum ɗo ko yoga e seeɗa e salbiyaatji ko tawata hino Occident. Yi on ɗo suka ɗo, hara ko kanko wonnoo ko tambiti famille on ɗo. Ko satti o ko kanko dogante. O mooɓa kala ko o joginoo ɗo fof, o yeeyita, o nannga ɗo laawol. O feƴƴoyay, o feƴƴoyta ɗum ko e juuɗe Allah. Kono kala huunde ka annduɗaa pellet ko bone on ɓuri hulɓinaa ko ɗuuɗude e di honno daɗugol ngol, goɗɗo Allah inni wata en ukko ɗon. Ɓe wonɓe rewrude ka ndiyan ɗo, ko Allah subhanahu wa ta'ala on fow woni ko anndi ko sukaaɓe meɗen njelo woni ko lutti ka ndiyan. Ɗon non hiɗe yiltitanoo seeɗa e mawɓe meɗen ɓen kadi. Wata mawɗo ƴettuɗo tumbere muɗum, parcelle muɗum, suudu muɗum, keyeeji muɗum fof, yeeya, inna ɓiɗɗo kawtal an on yehi, min kadi ko bee yaha. Allahu akbar. Wata en waɗu sifa ɗum ɗon. Ɗum ɗon ko ella moolana. On no waawi gollude ga kadi? Bonnii ga, ton moƴƴaari kadi. Wallahi. Goɗɗo hino yahude ka o anndata, o feƴƴoyay, o feƴƴoyta, a annda. On ɗon si o luttoyi e muɗum, haray a contribue e mayde makko nden, a woni sabu. Fii honɗum sa jonnaano mo laawol ngol? Woodi sukaaɓe hannde si mawɓe maɓɓe inni wata ɓe waɗu, ɓe waɗata. Kono si ɓe inni wakkilo yo Allah reene, yo Allah dayne, hiɗa renti ngayka kan. Hiɗa renti otowal ngal hino arde. Inna yo mi yaw mi daro yeeso maggal, Allah danday lan. La, na ɗum ɗo wiyete, na ɗum wiyete al imanu al qada'u wal qadar. Ɗum ɗon tawaaka ton. Ɗon wata ƴettu naɓa hoore ma e ko halkata. Ɗon haray mawɓe ɓen ɓen ko ɓe wattan ɗon hakkil moƴƴa. Si mi yiltitike seeɗa e salbiyat ka wona ton. Ngurndanji ɗin ton, si goɗɗo kadi yehi ton, Allah firti arsike on ko. Himo jombuno ga, o ina jooni haray mo faala wondude e sonnaajo on. Yo ɓe wallu mo no o yaara. Huunde labaande. Oo ɗo immo yaha ton, ko leyɗe ko tawata ko teddinaa ton, ko suddiiɗo e fayɓe. Ko ɗum anndirton ka wuurete, wonaa ka maayete. Sa hewti haray heɓii ka wuura. Kono non haray question luttuɗon, est-ce que haray heɓii ka maaya? Ɗon haray mo bee yo lanndito hoore muɗum. Tawi ko sonnaa ɓen jogii doole, ko fayɓe ɓen woni jogii doole, a piyata, paykun si hulɓinaaka janngata, sonnaajo si wurtaaka no tagaa ka ɓoyli, si a inni a fewnay hela, sa acciri non ɓurta ɓoylaade. Paykun anndaa ko nafata ɗum janngo. Haray bee kanko ngay ko wurtee seeɗa. Si ko wurtaaka accitiraama non wa'ay ko ne'i hoore muɗum. Ko ɗi ngurndanji ɗi o haray no toon. Jooni noon sonnaajo on a memata, hannde kadi heɓii droit ji mum, a memay tun haray ko laamu ngon woni ukkaade hakkundeeji mooɗon. O watti jonnangol ga mawɓe ɓen ɗo jooni 100 euros, 200 euros, 300 dollars. Ɗiɗɗo hara jooni gorko yawno ɗo hannde o naɓa naari esiraaɓe makko. Neeɓata hara hannde kay ko konngol debbo woni ko ƴettetee ga, hinaa konngol moodi makko ngol. Allahu akbar. Ngal dewgal ɗon ngal muutoytaako. Ko honno non yahata, yahay ɗon haa seeɗa nii tun. Gorko on inna A, oya inna B. Ɓe fuɗɗondira ɗon. Oya inna yo noddu mawɓe nga, annda hara sonnaajo on gayni no hettugol mawɓe. Ka o hetti ɓe ɗon haray hannde kadi dewgal ngal ko nii woni helirde. Dewgal ngal hela ɗon hannde kadi sonnaajo on waɗa ko yiɗi Allah yiɗi yarli e ko Allah yiɗi yarlaaki. Fayɓe ɓen hannde kadi ko kar hamɓe waawata heɓirde needi. Fii honɗum paykun fof paykun. Needi ko o heɓata kon si mo wondi e yumma makko e ben makko, o heɓata ndin needi si tawi ɓe seedi. No woniri, Oustaz. Si en njaari jooni wano jooni karamokooɓe tarbiya ɓen, si neene e baaba hino wondi, Paykun kun ƴettay 40% sengo baaba. Naam. O ƴetta 40% sengo neene. Naam. O ƴetta oya 20% luttuɗo, si tawi hara ko neene e baaba hawtiti wondi ne'i mo. Allahu akbar. Si tawi noon ɓe serti hannde kadi, haray on 20% no fof o perdayno. Allahu akbar. Jooni noon ka o perdi on ɗon hannde kadi. Neene e baaba haɓi, gooto hollata oya moddi hannde kadi. Allahu akbar. O perda ka neene 20% kadi, o perda ka baaba kadi 20%. Allahu akbar. Tawti ɗi 20% woni 60%, ko luttira 40%. Allahu akbar. E nder on 40% ɗon, si tawi mawɓe ɓen hiɓe wakkilori ko julɓe, portooɓe ƴetta 20%, o luttira 20% ka baŋŋe jikku e ka baŋŋe diina. Allahu akbar. Si woni ɗon duuɓi seeɗa, o memaari diina, o janngaari hay huunde, o perdoya 10%. Naam. 10% mo o perdi on ka baŋŋe diina e ka baŋŋe iwdi, ɗin ɗon ɗi hootira ka baŋŋe portooɓe. Naam. Ɓen to ɓe hetta 30%. Naam. O luttiri jelu 10%. Naam. On 10% ɗo kadi nde mo wonoya majeur, o gayni janngugol, o resi, haray hannde kadi o faalaaka taw kala ko iwri e leydi makko ndi nga. Allahu akbar. O faalaaka yimɓe makko. Allahu akbar. O ndaara o jommindira e yimɓe leydi ton, maa e yimɓe leydi goo. Ɓe wonda ka o dikkotoo ɗon, hara hannde kadi fii makko on lannii few. Allahu. Si yehii haa hannde kadi paykun kun wowlaari haala mum. Neene e baaba ne'aari ɗum. Janngaari diina l'islam. Aldaa leydi mum. Anndaa iwdi mawɓe muɗum. On ɗon hannde kadi o wullanoyta artugol Lagine ɗo. Pellet. Sabu ɗum ɗon fof, hara ko mawɓe ɓe wonnoo ɓen sabu haa dewgal ngal ngal heli. Ko non woniri, Oustaz. Ɗum ɗo ko seeɗa e tawata ko côté négatif ji ko tawata hino wuura ton. On jaaraama, Oustaz. Kono noon kala huunde ka moƴƴere woni, haray ko boni hino ɗon. Naam. Kala kadi ka boni woodi, haray moƴƴe ka hino ɗon. Naam. Ayi ko Allah subhanahu wa ta'ala on ko inni golle ɗen ko peesoyteeɗe. Naam. Ko ɓuroyi o hannde kadi. Naam. Ton kadi noon positif ji moolanaaɗi hino nder ton. Moƴƴa moƴƴa kadi. Naam. Si en ƴetti jooni jooni masalan, wano e enen, baaba en maaki, ko fanɗi, o ko fanɗi, wano leydi kam mi wonɗo wano Bruxelles, ɗen mari wano juulirdaaje jeego, hara ko ɗen jeyande hoore mum. Alhamdulillah. Hara ɗen ɗon, so a ƴeewi toon ka mimbar ko pulal woni ko khutbete. Alhamdulillah. Hara ko goɗɗe ko enen jeyani hoore men meɗen woni. Alhamdulillah. Ɗum ɗon kadi ko positif woni wonande toon. Moƴƴa, moƴƴa, Oustaz. Si ɗum ɗon feƴƴi, haray duɗal Ahlu Sunna wal Jamaa no jooɗii e nder Europe fop. Hino waɗa coordination moolanaaɗo, no waɗa amiiru, hara ko kanko laami kala ko yowondiri e diina kan fop e nder Europe. Alhamdulillah, no yuɓɓondiri. Ɗum ɗon kadi ko positif. Leydi be leydi kadi no jogii duɗal. Ɗen duɗe ɗon fop hawtiti noon kordoni, waɗi duɗal gootal, waɗi amiiru gooto. Naam, alhamdulillah. Ɗum ɗon kadi ko nafoore goo. Alhamdulillah. So on ƴetti toon kadi, wano a leydi wootiri kam en woniri ono Bruxelles, ko fanɗi o hara ɗen jogii duɗe sunna, ka wona e janngeede, hakkunde sonnaaɓe e duhiiɓe e fayɓe, ko woni e ley konngol Ahlu Sunna wal Jamaa, wano a telen duɗe 38. Alhamdulillah, alhamdulillah. Ɗum ɗon kadi ko positif. No woni ɗum moƴƴa. Hino eteede. Ton kadi si a wuuri ton, si wonaa a welsiniiɗo, si ɗa faala a juulataa waɓutu ka suudu ma, ka juulirde. Naam. A immotaako jemma hara ko ndiyan sakki ma. A immotaako hara hiɗa huli bandi. A immotaako hara yawgol ngol hino woɗɗi. Naam. E nder capital Bruxelles pet ko fanɗi o a taway ɗo wona juulirde nayi. Inchallah. A juulira. On ko juuliyenjo ɗo haali pulal arno premier. Alhamdulillah. Ɗum ɗon kadi ko positif, haray hino ton. Naam. Ton kadi aseweere be aseweere. Aseweere be aseweere fottete ka juulirde mawnde. Juulirde Guinéen on, bayana waɗe. Jongande ma e 20 heures haa e 22 heures. Alhamdulillah. Ɗum ɗon aseweere be aseweere. Alhamdulillah. Ɗum ɗon tabitiino, sina wano a nawnaare nden ardi ɗo ni. Alhamdulillah. Haray ko woni kon ka hakkillaaji meɗen, enen wonɓe gaa ɓen, haray dey hinaa non ton woniri. Inchallah, inchallah. Haray Europe hanki, Europe hannde wonaa gootum. Naam, Oustaz. Oustaz, en ka moƴƴereeji ɗon. Haray kadi jama on no heɓude nafoore e laawol kisal on moƴƴa. Haray tigi tigi on laawol kisal on kadi ko Belgique woni. Jama on no naftorde mo moƴƴa hannde e nder aduna Allah on. Ɗum noon kadi ko jeyaa ɗum e nafooreeji wonɗi toon, inchallah. Naam, Oustaz. Machallah. Hari ko nden toɓɓere ɗon faalno sakkitorde. Awa, inchallah. Kono jooni mi hikka nde ɗon kisal. Hikke nde, Oustaz. Watande neeɓu. Laawol kisal on, e sukaaɓe jogiiɓe laawol kisal ɓen fuu, Naam. ko sukaaɓe njanɗuɓe toon, mawni toon. Naam. Taɓaaɓe e sincugol ɓen laawol kisal, Hajja Fatmata Ñeppi, wonɓe ɓen London fewndo. Ɓee ɗoo fof ko tawata jooni hara ko forminooɓe ga, kono ko toon hawata ɓurɓe yaññude, ɓe yiɗi diina ka ɓe sutini. Ko to Mouhammad Aliou. Ceerno Mouhammad Aliou Bari e Alpha Oumar. Naam. Ɓee ɗoo ɓe tawa e pilier-ji ɓurɗe mawnude ɗen ko jogitii laawol kisal e nder Occident. Naam. Ɓee ɗoo fof hara ko sukaaɓe, hara ko toon ɓe janɗi, Naam. hara ko toon ɓe janngi. Naam. Kono hakkille maɓɓe ɗen Allah fewtini ɗe e diina l'Islam. Pellet, Oustaz. Ɗum ɗo ko neema gooto. Pellet. Ɗum si min on neemaaji ɗin hiɗi ton. Njaaraama. Kono noon ɗiwnuɗaa kadi hino ton. Njaaraama. Haray noon radioji ɗin hino woodi ton kam. No woodi ton kadi defte Ɓantal Islam, jooɗiiɓe wano wa Paris. No woodi ton kadi Rawdatu Nisa. Naam. Ɓen no jooɗiiɓe ton kadi. Naam. Hino woodi ton kadi Wallindiren fii faamugol diina. Naam. Ɓen no kadi hino ton. Hino ton kadi Seydu Janngo Diina kan. Ɓen no kadi hino ton. Naam. Hino ton kadi Mahinga Ngesa. Naam. Ɗee ɗoo fof ko radioji jooɗiiɗi e nder Europe ton. Inchallah. Hara mo bee no etaade fii no diina kan faamire. Inchallah. So on ƴetti wano Laawol Kisal jumaaje ɗen fof, so on ƴetti wano Ɓantal L'Islam samediije ɗen fof, ɓee ɗoo fof haray tigi tigi on no yewde fii l'Islam. Inchallah. Hino faameede kadi. Njaaraama. Wano sukaaɓe meɗen wonɓe ton ɓen kadi, hara hiɓe jokkondiri e sukaaɓe Marocain ɓe ɓen. Inchallah. Hara jooni ɓe waawi haala français on moƴƴa, hino ɓowri yor. Alhamdulillah. Ɗum ɗon si ɓe exprime ɗum ɗon ka haala diina kan, sukaaɓe men ɓen ƴettay ɗum ɗon, faama ɗum ɗon hara no yaawani ɓe. Inchallah. Si yon wano sukaaɓe heɓaaɓe ton ɓen, njanɗi ton ɓen, ɓe waawataa faamirgol pulal ngal, wano enen heɓaaɓe gaa ɓen yehi ton. Naam, inchallah. Ɗum ɗon kadi ko avantage molnaaɗo, tawata Laawol Kisal hino wakkilaade e muɗum. On jaaraama, Oustaz. Haray mi toriki Allah subhanahu wa taala, yo Allah waɗu barkiiji e meɗen, waɗa Naam. barki e studio on ɗo kadi, Inchallah. e invituɓe ɓe ɗo ɓe fof, inchallah. Inchallah. Haray mi raɓɓino jonta Cheikh Julde. Naam. Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa aleykum salam. Weltanike on, men du'anike on, men jarni on fota. Yo Allah subhanahu wa taala on yoɓu on ko ɓuri e moƴƴude e njoddi on laɓɓinani men ɗo. Haray ko hayna kon, on tini ko wiyete ko hayna no foti. A haynoto ɗo goɗɗo e nder mbuuɗi, sikka ko kanko jeyi ɗi. Ma haynoɗa mo e place, sikka ko kanko jeyi. Tentini noon meɗen hayno ko feƴƴata ton. Haray tigi tigi on wano makirɗon noon, tentini si on tigi arti e mbaadini no yirte noon. Haray kono woniri. Haray ɗo tigi tigi on ko tooli moɗon ka radio Tamata FM. Haray on tamanama ɗo hannde kadi ko kelɗi kes. Haray ko iwri Europe kon no Europe fewndori. Haray tigi tigi on ko tooli moɗon ko ɗiɗo numéro ji woni ko noddoton. 662 16 33 99 e 628 49 75 83 ka Tamata FM. Hannde kadi on tamama ko kelɗi. Haray meɗen jenti on, meɗen wiya on ko saɗi moɗon, ko tooli moɗon. Tokora, mi jonniti on maako, inchallah. Naam, haray alhamdulillah, summa salatu wassalamu ala rasulillah. Naam, naam. Haray en weltanike Allah subhanahu wa ta'ala. Naam. Oɗo waɗugol en julɓe, Naam. newnana en argol e oɗo radio. Inchallah. Haray en weltanike Cheikh Abdallah Diallo. Inchallah. Haray en turki Allah, yo Allah waɗan ɓe ɗum ɗo ka peesi maɓɓe moƴƴi yawmal qiyama. Amin, amin. Haray nde yewtere nde ɓe waɗani en ɗo, ɓe ittani en iskalji buy. Naam. Ɓay hiɗen anndi enen wonɓe gaa ɓen ko haa ko lande ko arta gaa ko. Non woniri. Ɗen anndi hannde ko woni hakkille sukaaɓe ɓen. Ko mi yahay ma mi yaha, kono ma e anndi en heewino yewtugol ɗo, Allah waɗi ɓee ɗo kadi ari watti ɗon. Naam. Ɓe inna mi naatoyi. Ko on to ɓe naati. Annama min e Cheikh Abdallah min haalduno wowlugol. Naam, naam, naam. Wowli e ɓaawo maɓɓe, kamɓe kadi ɓe ari ɓe watti ɗon. No woniri, on wowlino ɗo Tokora. Ayi. No woniri. Haray tigi tigi on e weltanike ɓe, e weltanike men torki Allah yo Allah tabintin ɓe ka diina. E tabintina en en fof. Amin. Hara en torki Allah subhanahu wa ta'ala yo Allah fewnu en, fewnana en. Amin. Ɓeynguureeji meɗen ɗin. Inchallah. Hara e weltanike ɓe kamɓe Cheikh Abdallah, hara en anndi hiɓe waɗde toon e hara ka moolanaɗo. Ɗo ɗum ɗon hiɗen reeni. Hiɗen anndi hiɗen reeni. Toon moƴƴa. Haray min miɗo anndunoo ɓe ko neeɓi, hade noon min wayrindiri. Ko hannde Allah waɗi yo min yiidu. Alhamdulillah. Haray hiɓe weltana toon, ɓe gollude toon golle moolanaɗe. Inchallah. Iwruɗo toon no fanɗi. Mo wolantama fi Cheikh Abdallah. No woni. Fanɗi mo wolantama. No woni. Ko ɓe woni waɗde tinnaare maɓɓe nden ko hino reena. Haray hiɗen weltani. Allah weltani ɓe. Inchallah. Haray ko wattiten ɗon kadi ko sukaaɓe ɓen, ɓe wakkilo ɓe jannga. On jaaraama. Diina Allah kan. On jaaraama. Faama ka. Ɓe eto no ɓe ɗaɓɓira hara ɓe haɓɓitaaki ko toon tun ɓe ɗaɓɓata. Naam, pellet. On anndi haɓɓitagol ko toon tun ɗaɓɓata. No waawi wa go woɓɓe ko haɓɓitii ko leyɗe Aarabu tun ganndal heɓotoo. Naam. Toon kadi goy no heɓo. Ɓay ko toon ɓuri weeɓude heɓugol ngol. Naam. Karamokooɓe no woodi, maktabaaji no woodi, Naam. awa lugguɓe gannde no woodi, courant no woodi, ndiyan no woodi, piiji ɗin fof hino newi, Naam. sécurité no woodi, Naam. ɗum ɗon fof hino woodi toon, Naam. hino newi, kono kadi so a ɗaɓɓii ka ma, a heɓay. Karamokooɓe waɗay sarti yawgol ɗaɓɓugol ganndal, o taw hara a janngi ko woni ka ma kon haa lanni noon si yaltoya. Naam. Si en ndaari Imam Malik, Naam. ko Madina ɗon ɓe janngi. Cheikh Ibn Baz ko ɗon, Ibn Usaymin kamɓe fof ko Makka ɗon ɓe janngi. Kono haɗaali hannde aduna on no nafitorde ɓe. Moƴƴa. Haray noon yaltugol ngol, ɗum en laalaa e mum, karamoko fof jindi, yalti, wano Ibn Hajar yalti, yahi Imam Suyuti e nokkeeli buy yahi. Kono haray si on tigi kadi woni nokku ngootu, haray mo waawi heɓude. Ko wasiyatoɗen sukaaɓe ɓen, ko ɓe wakkilo, ɓe wona janngooɓe diina. Inchallah. Ɓe jannga kadi fii aduna, ɓe jannga fii diina kan. On jaaraama. Ɓe wakkilo, ɓe ɗofto mawɓe maɓɓe ɓen. Ɓe golla, ɓe acca jooɗagol puyɗa. Ɓe golla. Parce que si on tigi gollaali, on tigi heɓoyta nafoore ñande njanɗi. O anndi neɗɗo gooto, ɗum woni haa o nawyi. Tawi keccu makko ngu o bonnunu ngu. O yewti yewtere wootere arabuujo. O inni, "Fa ya layta shababu ya'udu yawman, fa ukhbirahu bima fa'ala al-mashibu." O wi, "Heewiino sukayaagal hara yiltotono. Mi holla sukayaagal ngal si goɗɗo woni mawɗo ko honɗum ɓuri ɗin waɗata mo, ko honɗum e nii sew heɓata mo." Haray ɗe yeƴƴitina sukaaɓe ɓen e ɗum ɗo. Haray miɗo jonnita on maako on. Ɓe wooda ko ɓeytanɗon en. Inchallah. Haray tan yeejitu numéro ji ɗin toujours ko 662 16 33 99. Inchallah. 628 49 75 83. Haray meɗen habbi on, haray noon nde landoɗon lande mon ɗen ko yowondire e mawɗo on, inchallah. Naam, Oustaz, men jonniti on maako, Oustaz. Naam. Haray ko adii kon kadi en weltanike Allah subhanahu wa taala. Naam. Haray hiɗen ɓeyda wakkilgol moƴƴa sukaaɓe ɓen janngugol. Naam. Haray sagata fof sagata, paykun fof paykun. Naam. Jongande ma ka o heɓi duuɓi 2 e feccere, ma duuɓi 3. Wata o heɓu golle hay e huunde si wonaa janngugol haa o heɓoya duuɓi 25. Jaaraama, Oustaz. So ndaari cycle normal on, à 25 ans haray a gayni jannde ma nden, a waɗi stage ji ma ɗi. Naam. Goɗɗo ko yo janngu duuɓi 20. Naam. Ɗi fof o waɗa fii ganndal. Jaaraama. O golla duuɓi 20. Naam. O ñaama njoddi ko o janngi kon e ko golli kon duuɓi 20. Machallah. Woni duuɓi 60. No woni. Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam ɓe maaki, "A'maru ummati ma bayna 60 wa 70." No woni. Ngurndan mofte an nen ko hakkunde 60 haa 70. No woni. Ɓe inni o fanɗi haa yewtoyay ɓe ɗon. Hay si on tigi yewtoyi ton, haray ko kara han o waawete wallitoreede moƴƴa. Elle, elle. Jooni noon paykun ka ila ka o fuɗɗi, wano ka men woni toon ni, ko duuɓi 2 e feccere o fuɗɗoto yahugol. Naam. Ko noon o jokkirta ɗon haa o gaynoya jannde. Naam. Si on tigi gayni kadi fuɗɗike gollugol ɗon, Naam. haray hannde ka o heɓi tono ganndal ngal. No woni. Nafa ko o janngi ko. O gollitiri, o janngi, o gollitiri, o nafiki kay ko o gollitiri. Naam. Ɗiɗaɓun ɗum kadi, aduna on ka fewndi fewndo ɗon. Ari maaku ka Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam maakuno ɗon. Naam. Wo kala faalaaɗo aduna, haray ko bee o jannga. Naam. Porto ɓen kamɓe. Naam. Si en ndaari jooni kun ko mi waɗi kun ɗo, masque hun ɗo. E ko téléphone mo jogi ɗon ɗo. Hannde ni ɗo fof no jenti en ɗo, fof no waɗi ɗum ɗo ko ganndal ngal. Puy no jenti en. Ko goɗɗo jooɗi, miijiti, gollitiri ko janngi ko, yuɓɓindiri koye fiil hoy ɗo, e koye machine hoy ɗo. Hannde tawata en jooɗoto kooloma ɗo jooni, hara aduna Allah on fof no jenti en. No woni, Oustaz. Ko honɗum waɗi ɗum ko ganndal ngal. No woni. Portoɓe ko ɗo ɓe woni ko ɓe gollitiri. Naam. So a heɓi ganndal ngal kadi, hara a heɓi kadi janngo. Naam. Ɓe inni, "Man arada dunya fa alayhi bil ilm." No woni, Oustaz. Kala faalaaɗo aduna, yo janngu. Naam. Ko bee on tigi jannga. No woni. "Wa man arada al akhira fa alayhi bil ilm." No woni, Oustaz. Kala faalaaɗo kadi janngo moƴƴo kadi, haray ko bee o jannga kadi. Naam. "Wa man aradahuma ma'an fa alayhi bil ilm." No woni, Oustaz. Faalaaɗo kadi laakara o, haray ko bee o jannga. No woni. En waawataa faamugol diina kan en janngaari. Pellet. En waawataa faamude technologie on ka aduna on fewndi fewndo ɗo en janngaari. Few. Heɓugol aljanna on ko bee ganndal ngal. Naam. Heɓugol ngurndan moƴƴan, aduna moƴƴo kadi haray ko bee ganndal ngal. Naam. Faalaaɗo ɗi ɗiɗi no o haray ko bee jannge. Naam. Jooni noon sukaaɓe ɓen hannde haray haaniino ka ɓe wakkiloo on tigi haɓɓa ceinture on, Inchallah. wakkiloo jannga. Inchallah. Na yo on tigi innu, a, hay si mi gaynii janngol ɗo jooni golle alaa ko mi Naam. Sitta nde population woni, ɓe alaa e gollude, hara hiɓe janngi, e diinde ɓe woni, ɓe alaa gollude, ɓe jannga. Naam. Al jahlu ko mawtun. Naam. Majjere ko mayde. No woni. So woodi buy wonɓe e jinndude e hoore ɗo aduna on ɗo, hara ko mayɓe. No woni. Amwaatun ghayru ahya. No woni. Ko ɓe mayɓe, hara ɓe wuura. No woni. Kono noon hara hiɓe jinndude ɗo. Maygol, na maygol tun wattinoyee ka nder qabru woni maygol. Naam. Si goɗɗo perdi ko wiyetee kon ganndal. Naam. O perdi ko wiyetee kon diina. O perdi ko wiyetee kon hakkil e miijitagol. Naam. Oo ɗo haray ko mayɗo ni. No woni, Oustaz. Ko ɓe inni wo ko arifuni qabla an ta'buduni. Ko ɓe annen mo taw si waawen mo rewgol. Si goɗɗo annda, hay o waawata waɗde dewal moƴƴa. Si goɗɗo annda, o jannga hay huunde, o waawata hay wuurugol ngurdam moƴƴa. Few, o anndata few. So yii jooni fof no wullande ga portoɓe, ko ɓay ɓe janngi, ɓe waɗi toon no ɓe wuurira no moƴƴiri. Ko fii ɗum. So yii jooni fof no wullande ka leyɗe Arabu ɗen fii yahugol janngoygol toon, ko ɓay ko toon ɓuri newaade. Enen kay ko honɗum wullande fii argol ɗo? Ko lanndal ngal ni. Si yehi noon haa goɗɗo tawi hannde kadi o dogii ka makko, o faalaaka ka makko, haray ko sattere nde wonno. Miɗo toro Allah yo Allah moƴƴinan en ka meɗen ɗo. Amin. Moƴƴina leyɗe julɓe ɓen fof. Enen kay waɗa barki e meɗen ɗo, sanzana en ko ko fewndi ɗo. Amin, amin. Waɗa ɗum ɗon kadi geɓal meɗen. Inchallah. Kono noon haray na yen ndaaro, enen mawɓe ɓen wo, sukaaɓe ɓen wo, ko fewndi ko. Ko wakkiloɗen janngen. Jaaraama. Ko si a janngii si itta yimɓe ma e sonja. Ganndal ittay goɗɗo e niwre, newre keeferankaaku, naɓa e annoora iman. Na woni, Oustaz. Ganndal ittay goɗɗo e tampere, naɓa mo e hettaare. Ko ganndal petti waawi ɓantugol fii yimɓe jaasunooɓe. On jaaraama. Ko majjere tun waawi liɓugol fii yimɓe teddunooɓe. Na woniri noon. Goɗɗo si o tedday ko o teddirta ko ganndal. On jaaraama. Si tawi kadi mo majja wo o yoolo wo ko o yoolorta ko sabu majjere. Naam, inchallah. Haray ko Allah inni ka Qur'an, kala faalaaɗo teddungal. O tere, o inni wo kadal faqru an yakuna kufran. Nokku goo, so watnaari hakkil ɗum tampere nden ɓitti mo haa, no waawi wonde sabu ko ɗuytani mo iimaanu. Naam, Oustaz. Jooni noon so o janngi no wuurira, o janngi no maayira, ɗiɗo ɗiɗi heɓike, haray artii ka Seydina Abubakar wi'unoo ɗon, wo ni'mal maalu fi yadi rajulin salih. Moƴƴii ko wi'etee jawdi e juuɗe neɗɗo moƴƴo, ganndo, faamuɗo. Sa yii ɗo karamokoojo mawɗo, hino ganndal, hino iimaan, hino kulol Allah, hino moyen timmuɗo. Pellet, a tawa haray ɗum ɗo ko moƴƴere ni. En ƴetti sifa wano Seydina Ousmane. Oo ɗo o heɓuno ganndal ngal heɓi, jawdi ndin heɓi, iimaan on heɓi, kulol Allah ngol heɓi. Sabu ganndal ngal e jawdi ndin, o rewi Allah haa Nelaaɗo sallam maaki honno: Ma darra Ousmane ma amila ba'dal yawmi abada. À partir de hannde Ousmane, an kala ko golluɗo hannde ka lorrataama hay huunde. Honɗum waɗi ɗum? Jawdi ndin kadi. Enen kadi ɗo sukaaɓe ɓen fof ko bee ɓe wakkiloo, ɓe jannga. Sa janngi a heɓay jawdi. Sa janngi a heɓay laamu. Sa heɓi janngi a heɓay teddungal. Sa heɓi ganndal ngal, haray hannde kadi a heɓi fof. On jaaraama. Piiji ɗin fof gaño ma no waawi arde jatta. Goɗɗo no waawi jattude goɗɗo laamu. Goɗɗo no waawi jattude goɗɗo jawdi. Goɗɗo no waawi jattude goɗɗo biyenji ko mari kon fof. Kono goɗɗo waawata jattude goɗɗo ganndal. Ganndo e karamokoojo e ñawndoowo, docteurjo, sa yiɗii ɓe, ɓe ƴetta ko ɓe jogii kon, ɓe jonna ma. Si tawi a añii ɓe, ko a wawɗaa ko warde ɓe, kono ɓe yaaday ko ɓe jogii kon. No wonɗen yewtirde ɗo ni, si goɗɗum heɓii lan ɗo jooni, ɓe naɓe mo ka laptaani. So on hewti haray on fof on ƴetti, on yondinike hannde kay, ko docteur wi yo waɗe o, ko ɗum watton. Fii honɗum? Ko ganndal ngal waɗi ɗum. O ɓura on janɗugol, o ɓura on labeede, o ɓura on dambe. Kono ko fii honɗum waɗi si ƴetti naɓi ton? Ko ɓay ko kanko janngi, anndi ko honɗum on nawnuɗo ɗo hatonjini. Ko ɗum ɗo fof non Allah mooɓindiri aya gora, o inni wo fas'alu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun. Annde joomiraaɓe gannde ɓe. Ɗon na innugol tun ko honɗum woni ñaawoore fiilayeeru, ma ɗum ñaawoore julde. Ahla zikri on ko kala annduɗo fii mum. Si en hatonjini ɗo jooni e darnugol suudu, ko ahlu zikri. Bato masumɓe ɓen noddiroyten telen ɗon. Ka jooɗɗen fewndo ɗo ka studio ɗo jooni, haray ko technicien jo ɓaawo to, kanko en tan ko be ñoƴƴon kunɗa, ñoƴƴon kunɗa si haala ka waawa yuɓɓondirde. No woniri. Ko ɗum woni ahlu zikri on. Si en gayni darnugol suudu ndu, hewti ka karolugol, haray masonɓe ɓen golle maɓɓe lanni. Annduɗo fii kaaro on ko on non ɓadoto. Donc ahlu zikri on non. Si en hewti kadi ɗum ɗon gasi, hewti ka plafonugol, ɓeyɗa kadi diraɗa. Si en hewti ka naadoygol ndiyan on, on non plombier ji ɓen, ɓen non kadi ɓado. Ko ɗiɗo fof Allah inni fas'alu, lande, ahla zikri in kuntum la ta'lamun. Ɗum ɗo fof mooɓondiri e aya on, haray na en faami faamunde wootere to. Toriki Allah subhanahu wa ta'ala, yo Allah waɗan en joddi aljanna. Haray fa ma kana min tawfiqin fa min Allahi wahda, wa ma kana min khata'in aw sahwin aw zalalin aw nisyanin fa minni wa min ash-shaytan. Wallahu wa rasuluhu minhu bara. Wa a'udhu billahi an uzakkirakum wa ansa. Wa a'udhu billahi an akuna jisran ta'buruna bihi ila al-janna wa fi nari jahannam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi, Ustaz. Yo Allahu subhanahu wa ta'ala on weltano en, yo malno en, yo hisin en. Haray nde ɗo yewtere mo on nde ɓeydi men fota, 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 fota. Ɗum ɗo ɓeyditi e ko tokora en makayno ɗo, e ko buy kadi wowlayno ɗo, e fii ko ko fewndi hannde. Haray ngal ɗo ganndal, si neɗɗo on janngi, o faami, o gollitiri, haray ko ɗum woni nafoore ngurdam makko ɗam. Ko ɗum kadi wonata nafoore e ko accata ɗo kon. Haray min weltanike on, min du'anike on, min jarni on fota. Haray musiɓɓe julɓe tedduɓe, haray ko wonnoɗen ka radio Tamata FM, immorde Koloma, haray tigi tigi on hewti ka wonɗen e waynondirde. Haray noon Oustaz Abdoulaye tigi tigi on hiɓe ka men ɗo fewndo ɗo, haray hiɓe weltani on, hiɓe du'ani on, hiɓe jarni on fota, hiɓe tolni on kadi ka maɓɓe. Haray tigi tigi on. Allo? Haray, naam. Wa aleykum salam. Nala to ɗon jam komɓe? Naam, Ba Mamadou Ali. Naam. Naam, naam. Naam. Amin. Amin. Naam. Amin. Naam. Naam. Amin, amin. Amin. Naam. Amin. Amin. Naam. Naam. Inchallah. Wa aleykum salam wa rahmatullah. Haray mi weltani kam fota, haray jama on no wawi hendade numéro Oustaz Abdoulaye Bruxelles on. Hara ɓe waway ɓe noddude ɓay laddi on ko leer, leer o yoni. Haray ko 662 60 07 04. Haray ko oɗo woni numéro maɓɓe mo ɓe jogi on ka men ɗo fewndo ɗo. Haray tigi tigi on meɗen wiya on ko saɗi moɗon, ko tooli moɗon. Min weltanike on, min du'anike on, min jarni on. Amma min ko Mouhammad Julde Diallo, jibinande Bagnal Labe. Haray numéro on ko 628 08 87 07 e 664 33 06 56. Tokora am, mi jonniti on maako, inchallah. Haray ɗum tan numéro on ko 622 Naam. 98 Naam. 97 21. Naam. Ma 664 23 93 34. Inchallah. Ma 627 39 78 Naam. 78. Inchallah. Haray ko ɗiɗo woni numéro ji ɗin. Inchallah. Haray inchallah waray en Jonnitaɓe ɓe waɗana en du'a. Jonnay ɓe, ɓe wattana, ɓe wayna noon, inchallah. Inchallah. Haray waɗana en clôture o. Inchallah. Aray, bismillahi rahmani rahim. Aray, en tori Allah, yo Allah waɗu khitamu hara ko misk. Amin, amin, amin. Aray, en weltanike onon Inchallah. wonɓe sabu ha Inchallah. feƴƴinɗen nde yewtere ɗo. Inchallah. Yo Allah waɗan en kasa ka mandake moƴƴo. Inchallah. Ñande wawana hoore men. Amin. Yo Allah waɗu hara ko nde yewtere ɗo waway wonde sabu ko okki en aljanna. Amin, amin, amin. Haray onon Cheikh Julde en fof moɗon. Inchallah. Ko wonɗon dogande fi l'islam kon. Inchallah. Yo Allah waɗu hara ko sabi makko wona dogirede. Amin, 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 amin. O mara kadi ka bonata ton. Amin. Ha ñande tawoyɗen mo. Amin, amin. O yafano en karama ko meɗen fatiɓe ɓen fof. Amin, amin. Haray inchallahu menen kadi meɗen wontiri telen dogu ton. Haray e inde duɗal Europe ngal fof. E hoorejo on fof Oustaz Ahmad Ba. Naam. Andiraɓe Oustaz Ahmad Ba Anvers. Haray duɗal ngal fof salmini on ga e karama ko ɓen fof. Particulier, hoorejo on Oustaz Allah Reni Sow. Ɓe fop maɓɓe hiɓe salmina on. Inchallah. E inde juulirde mawnde nden ton kadi, Masjidu Bilal. Président on no inne Alpha Oumar Bari. E directeur juulirde nden Alhaji Mouhamadou Salih. Inchallah. E mawɓe musidal ngal ɓen ton fof, Alhaji Mouhamadou Sanusi Ba. Inchallah. E Alhaji Mouhamadou Wuri Bari Dalaba. Inchallah. E inde ɓe ɗo fof min salmini on ga, min weltanike on. Inchallah. En turiki Allah nde hitande ɗo, yo Allah waɗan en nde hitande ɓantal e polgal, inchallahu, ya rabbal alamin. Inchallah. Inchallah, assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa aleykum salam. Aray, inchallahu, e inde ɓe ɗo fof, Naam. kala ko woniri ton ko fof, Inchallah. min weltanike on ga, min salmini on, min jarni on. Inchallah. Aray, meɗen tori on du'a. Inchallah. Juulirdaji boy hino danga ton. Meɗen tori kadi du'a. Inchallah, inchallah. Si heɓike goɗɗum ma ɗum, meɗen tori du'a. Inchallah. E Masjidu Ibadur Rahman, Inchallah. Masjidu Bilal, Inchallah. Masjidu Nur, Masjidu Taqwa. Inchallah. Ɗiye ɗo fof hara hino danga ton, Masjidu Abubakar ni Siddiq. Alhamdulillah. Hara ɗiye ɗo fof ko e ley konngol meɗen woni ko woni. Haray meɗen tori du'a yo Allah tabintin. Amin. Danda problème e muɗum. Inchallah. Rena men ayna on danda inchallah. Amin. Haray wa ila liqa'in akhar. Inchallah. Wassalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa aleykum salam wa rahmatullah. O faamina en ko wonɗen e janngude kon, o arsika en gollitirgol. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin.